Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakirabe bondabe e jengol pulaku TV misilina ke do mon mi hofni kala to de mo del dunyaru dum derraw mo don adam maruna mo anduron mo bowdo ne mo bayru non sedda ko den bayra go mi tammi bal sali den kadi non der sakirabe mi non no mati non mi tammi wono go de retour inshallah sakirabe do no son de retour aujourd'hui to Allah mo yerdi panagiron e mbino min do taskaram de den ngi fudida pada ngem video ji do wala na application je kuyeji fere fere ma de ko walliti to en de ko nafata en de banda kadi non mo salino e amana ni de sukle jon suklo no min banta ngi don de kam mo no Senegal mi warati Cameroun do sukli ngani mi ba mi jodi balle tati labde mi jodi hasare donc no abde de ko la ni sukulaji taskaram ji de la be batangi don on min pudi install go donc min puddo on hajo min dimina sakirabe amma min do taskaram e ma bo min pubbiti ma donc par diga video non di do hande do ni so Allah mo yerdi donc diga hande min pubbita e waddan ko en e tindinoje do ko la application je de no bo idi téléphone ni mede ko sargata en de ko la ni activité ji mede di katten sakirabe to Allah mo yerdi dalila may do. Oke sakirabe bandai matini bandai mbi dede ko larani e sukleji meden ko larani ala application ji en biyen ita waddugo video ji medo banta ngidon to Allah mo yerdi en biyen puditan waddugo video ji medo der balle do mi anda video do ko larani dum maro majum fudida ko wadda ko sakirabe hunde go kam mi famna on donc video ji ngati man sakirabe se en balle dira hamaji en andina dum hunde hoynde dum hunde de sande waddugo video ji man do a wala video a wata recherche de ko ngatta may do a wara video a wara montage majum a wara publier himbe data ko nandi be majum donc c'est en ballindira hunde gotel on min non toro on ko nde man enen do baraki dum don to min ngadi video min martin sakirabe de wobe fere don dara video ji meden ma gona abonation may do donc abonata to abonné be abonata e wobe fere bo don abonation may do amma don himbe kabde to min ngadi video do kabde ngade comment e kabde ngade like en gebo de kala waro video ji fu to ngadi do dabbita de himbe ngade nabe comment like ko ani non may do do wala de YouTube dinga e postugo video may do bangu dayo e to ngolo dayo himbe do dara video may do bore veni mabbe do duda donc enen ni mo fu yo fu do tokkade de veni mo ma YouTube donc banni to do ngara de on lara video ji may do ngara like ko re don geta be am blero ko nemi ngara blero ni don to di dudi YouTube may do de ko yo wata men do duda enen bodo posta video may do sakirabe be dara en non comment ji mon to do dara on ngara comment de boddi non may do do wala do wallito de ko larani video ji non do donc c'est en ballindira to min do ngara video min jewa darata min ngi mbiya partager de lien video ma do wala de no sakirabe be na série dari donc dum be ngede de partager ta lien video may do donc to min ngara video la on partager ta lien man be do be darata min ngi ba ko min gatta may do na fata en sakirabe donc to no partager be do be na sandara min ngi ko min ji mono min ngi like mono non may do be encourage ko min ko wala ko min kebata ha majum to min ngi on don dara min on support on don dara de ko min gatta may do on ngada like on ngada comment non may do holla mi de ko da wala ko min kebata ha majum non may do wiye ke yo hani on continue de ko gatta to continue to sakko ma to don dara bien man do min no mari de ni ha YouTube de ko YouTube do batami de kala de fu ni tan min taw sakirabe e onon de ben hallube metta dengal en donc non dara de ko gatto mais sida wolu hala mo ko de donc bolleji modon ma do be encourage ko mi laari goto fere wolu balle sali de donc do video fere ngol wadi mi matini donc sey men kada munyal min puttami fuutugo wadde ko video ji ko larani application ji on daari min do sohli de ko larani hala marketing o wi to min gidi ma min accane waddo video ji ko larani jengol laabi mai ay min garti min halluɓe ɓe tabi gatta video ji ko larani application ji e min cuɓi ton ngam min kewirta ceede e kadi nan gam an to non may waru le wadu video ji man be hoore maɗa wadu lende a yiɗi waɗugo video ji man non yiɗi laarugo video ji man wadu an ma a lara ha yimɓe de gaɗa ko laarugo je maɗa man non dara comment ji mon e ko handi ɓe majum to isin onon yehoɓe waɗa de comment ji e on bolla bolleji fere de ngam heba way ben laarobe ko min gatta be gona décourager be amin mais wala ko kana ngirta wala ko kanu santa min bo donc to ay ko min gatta fottana ma donc désabonne-toi sur ma chaîne YouTube donc min créer chaîne YouTube am min gérer tan comme je veux min créer dum e min mari dum min gérer tan de non mi mari haaje mi mari haaje mi watta video e be feme video pour moi et pour mes abonnés donc mi wara ngam maɗa mi ɗola video jam ngam am e dede ngam abonné en am ɓen ɓe abonné ha chaîne am YouTube donc miɗo mari abonné en ɗuɓɓe hami holla on seɗɗa sakiraɓe hami holla on seɗɗa dede ko larani abonné en dede ɓe mari accu mi wara e video ma ɗo mi holla on dede abonné en tan ɓe min mari ha dede chaîne Jengol Pulaku TV non on giyan bo pays ji fere fere yimɓe de lesɗe fere fere ta atanmo
an ha woni ɗo mi tammi yimɓe feere ɗo ngewa ɓe caméra tan data vidéo ji amin ko nandi ɓe majum mi lor seɗɗa pays ji ɗi daroji vidéo ji amin e reɓe ni koɗi gaddantami heɓa on confirme on de TV jaloux en laaroɓe on ngiyaman taw hunde feere donc on sakitake komi wiyata on kamɓe ɗon laare vidéo min de lortonen sakiraɓe. Ok sakiraɓe banta mi wi on ha en nasta nder YouTube studio mi tammi on daari nda YouTube studio ɗo en nasta nder majum ha gi on deydey ko larani nombre abonné en e deydey pays ji laaroji vidéo ji amin mi tammi on daari to daari bo ɗon gando ɗum logo Jaygol Placo TV nda Jaygol Placo TV ɗo windi mi tammi on daari nombre abonné en 8260 abonné donc himɓe ujune jeetato be temere ɗiɗo be capanɗe jeego on abonné ha chaine Jaygol Placo TV YouTube donc sa weɗike komin gartama ɗo fottani ɓe donc to ɓe fottanayno ɓe ndiɗa ɓe abonata ɓe pat maɓɓe diga himɓe ɓuurayi sappo temere no temere ɗiɗo ha ujune jeetato sakiraɓe donc to on gari ɗo babal vidéo ji on giyan ɗo ɗum différence vidéo ji deydey ɗi min gaɗi deydey ko larani application ji laɗo ɗum application ji tindinoje feere feere dow WhatsApp, Facebook, email, Instagram, moye Telegram e ko nandi be majum an kam ni paramétre ji feere feere ɗo ɗum pat ɗum vidéo ji ɗi min gaɗi plus de vidéo temere ɗiɗi komin gaɗi deydey ha Jaygol Placo TV nda ɗo ɗum vidéo ji deydey ɗi min gaɗi en direct mi tammi ton daari bo ɗum nda vidéo larande on ngol min gaɗi en direct nda vidéo tokkugol ngol heeɓi 1426 vues e ko nandi be majum ni ɗo ɗum différence deydey vidéo ji ɗi min gaɗi sakiraɓe donc mi wawan mi nasta mi yaha mi holla on deydey pays ji deydey ɓurduɗi laarugo vidéo ji amin bo sakiraɓe to daari ko larani haala deydey softitit to min gaɗi vidéo yoɓɓe feere ɗon ɗo tradisa ɗum be wolde be English be anglais be deydey e wolde Indonésie mi tammi on daari sakiraɓe ngam ayɗo ha mi nasta mi holla on deydey pays ji ɓurduɗi laarugo vidéo ji amin bo. Ok sakiraɓe mi tammi on laari deydey pays ji ɓurduɗi laarugo vidéo kala e pays fuu mi tammi on daaray ɗum on giyan deydey be pourcentage deydey je pays may ɗo waddata mi tammi on daari Cameroun woɗi deydey ha arande donc Cameroun ɗo laara ko watta 29,4% tokki sey Libye e ko nandi be majum na ɗum pat sey to en tokki en ɗiɗi tokki sey Nigéria sey Sénégal sey Côte d'Ivoire ɗo miɗo limtanen pays ji ɓurduɗi laarugo vidéo dey na pays ji laaroji tan ɓurduɗi laarugo ɗo ɗum ɗon nder pays ji ɓurduɗi laarugo vidéo ji man ɗo fuɗɗiri Cameroun tokki Libye tokki Nigéria sey Sénégal sey Côte d'Ivoire sey France sey Soudan sey Somalie sey Mali sey Espagne sey Ghana sey Gabon sey États-Unis d'Amérique sey Italie sey Burkina Faso sey Arabie Saoudite sey Mauritanie sey Benin sey Algérie sey Niger sey Kenya sey Togo sey Guinée sey Tchad sey Gambie sey Royaume-Uni mana Angleterre sey Maroc sey Canada sey Éthiopie sey Portugal sey Allemagne sey Congo Brazzaville sey Djibouti sey Congo Kinshasa sey Imarat Arab Unis mana Dubai sey Guinée Bissau mi tammi on daari sakiraɓe ɗo ɗum seɗɗa nder pays ji ɓurduɗi laarugo vidéo ɓurduɗi on en mbi sakiraɓe pays ji ɗo pat himɓe wonɓe toon ɗo en no mari deydey sakiraɓe fulɓe nanoɓe fulfulde deydey laaroɓe vidéo ji man ɗo kala nden gaɗi vidéo fof mi tammi on daari pays ji feere feere isin Canada isin Allemagne isin Maroc isin Royaume-Uni e ko nandi be majum ɗo isin deydey Algérie en isin Mauritanie en Arabie Saoudite e ko nandi be majum États-Unis Espagne Portugal donc ɗon tan hollata on deydey vidéo ji ɗi min gatta may ɗo ɗiɗon nafa ɗon to ɗi nafatano himɓeji pays ji ɗo fuu da ɓe nastata ɓe mbiya ɓe ndaara vidéo ji deydey ɗi min gatta donc ça veut dire que tinnoje ɗi min gatta may ɗo fottani ɓe ɓurna nder maɓɓe fuu deydey lesɗe mayɗe pat wala lesdi ndi mi wala yewtida be himɓe wonɓe toon may ɗo ɓeɗo bolwanami ɓeɗo mbiyami ɓeɗo ndaara deydey e vidéo ji min gatta ɓeɗo getta bo ɓeɗo mbiya noon may ɗo ɗum ɗo ɓedda wallitago yimɓe ɗuɓɓe deydey donc ɗo hillami hoɓɓe feere kam ma miɗon no yiya deydey bana hoɓɓe yimɓe feere kam isin komi hollata may ɗo ɓe ɓuuri sembe laarugo ɗum ɗon ɓeɗon bolwanami ɓeɗo mbiya deydey vidéo ngol gadɗa kaza ɗo wallahi mi andano kaza may ni ɗum warete mi andanano kaza ko gattama ɗo wallito ɗo ɓedda maɓɓutugo ngandi fulɓe ko nandi be majum ɓe ɗon mana ɓe ɗon getta ɗon sa weɗike ɗum ɗo walla amma an a wara daru aɗo critique to noon giɗɗa amma waɗu hunde de himɓe feere darata ha ewnuma gettirma be majum wona an ma a wiya nda ko gadɗa deydey ko a heɓirayi ɗum ɗum nafuma donc min wakkati komin fuɗɗi waɗugo vidéo ji ɗo min puɗɗayino waɗugo vidéo ji may ɗo ngam min gaɗa ha min keɓira ɗum ceede donc min ɗon gaɗa noon may ɗo miɗo yiya deydey wala waɗoɓe isin vidéo ji banni ɓe fulfulde dalila may ɗo mi waɗi karambani wala andal feere mi mari dow majum karambani tan mi fuɗɗiri miɗo waɗa recherche mi waɗi kuje ɗo formation ji dow majum donc ha mi fuɗɗi waɗugo vidéo ji may ɗo nde ka yehi ka juuti mi tawi kay deydey so gurla dow may mace mi wawan mi waɗira ɗum warta ɗum so deydey sana'a am mi heɓira ɗum ceede alhamdoulillahi bo miɗo heɓa deydey fodde e keɓal am deydey ko Allah hokkiyam donc ɗum hunde on deydey tilimde nde miɗo sewro be mare ko nde miɗo heɓira nde lattake ɗum sana'a am e deydey bo miɗon nafa sakiraɓe bandiraɓe fulɓe ɓe ɗon getta ɓe ɗon gaɗa dowaji Allah wallu Allah yaru kuuɗe yeeso alhamdoulillahi kuuɗeji may bo ɗiɗo jaaha yeeso banta giɗon sakiraɓe. Ok sakiraɓe mi tammi on daari deydey vidéo may ɗo on daari komi holli on man ɗo on daari deydey nombre abonné en deydey je en mari plus de 8000 abonnés donc komin gatta si c'est qu'on faisait n'était pas de bien
c'est que toutes ces gens ne devaient pas s'abonner sur notre chaîne. Mesdames et familles, comme nous avons dit, nous avons plus de 8000 personnes daɓe abonata ha chaîne amin YouTube ɗo. Donc ala ko pays feere feere ɗe jelarata ɗe vidéo yamin diga Cameroun, accu lesɗe Afrique tari Nigeria, Centrafrique, Gabon, Congo, ko nandi ɓe majum, Sénégal en laaru lesɗe isin Canada en États-Unis d'Amérique, isin France, isin Allemagne, isin Suisse e ko nandi ɓe majum. Mi tan mi laari toon fe no mari fulɓe sakiraɓe laaruɓe vidéo ji wonɓe toon. Donc an aɗa wiya ngam an feere maɗa aɗa wiya way min acca waɗugo vidéo ji, min acca waɗugo vidéo ji ngam aɗa désabonne toi, ngam a désabonni wala ko ka ɗustirtami. Abonnugo maɗa chaîne amin bo ngaɗo lara vidéo ji amin wala ko ka ɗustirtami. Donc mi tan mi fami donc isin moɗon haalaji moɗon ma damatami to non bolwa ɗon ngeɓannima ɗon kaɗa ɓedda min encourage go jotta on min taski min puɗɗiti waɗugo vidéo ji to Allah no ganda min ɓe noon sakiraɓe ɗum ɓe moro wiyama Adamou Haruna a warata Cameroun, a warata Cameroun, na sakiraɓe dayi mi warti Cameroun, mi tan min daari mi warti Cameroun, mi fuɗɗi instalugo jotta on mi taski mi fuɗɗi mi tan mi fuɗɗutugo waddunugo en vidéo ji. Sakiraɓe ɗum ɓe ɗo ñamtode de kuuɗi ɗerawam Salih Hassan momin guɗata jeegol Placo TV, mi ɗo matina Salih Hassan oɗo Niger oɗo dede babal ngal réseau wala hattume ɗo donc ngal ɓe gonimani min tan en andi ngal Niger fan ɓe mari probléme ji sumullaji goɗɗi ko larani halluɓe babiji meɗo ɓeɗo tawi réseau ngal woni toon meɗo bo réseau ɗo sali dalila me waɗi on mbayri mo on laarugo sakiraɓe nde goɗɗo wurtiɗo waɗa réseau fou min tan mi maatotiɗo en tan mi fuɗɗugo kuuɗo meɗen mi maako min tan mi pami sakiraɓe ngam mayɗo kala nde min gaɗi vidéo ol fou tapte gaɗen like magol hoore je waɗini on gaɗa like e on gaɗa comment. Mi yiɗi bo nder vidéo ɗo diga hannde on bindanami on non goni dagoɓe en puɗɗita waddugo vidéo ji to ko larani application ji men sakiraɓe. Mi yiɗi mi laara comment ji moɗon ɓilla mi yiya ɗume raayi moɗon dow fuɗɗutugo on mbi min garti min puɗɗi instalugo ha Cameroun min mbi min tan mi jotta on min puɗɗata kuugal kam to Allah mo yiyaɓi ɗo ko larani sungullaji informatique technologie ɗe ko gatten oni e ko larani bo online business ji en ligne ɗeɗe min gatta ko larani investissement en ligne ɗum pat jotta on min tan mi fuɗɗugo waɗugo ɗum ɗo nani kam ɗum essayé on tan en mbiyayno en poti en mbiya ɗum dede ɗum pondol tan en mbiɗon no pona gueɗe dede no ɗum yehirta jotta on min tan mi fuɗɗugo to Allah mo wi. Donc miɗo reeni mbiya raayi moɗon les babal ko metri on mbiya min ɗume raayi moɗon dow ko larani e fuɗɗugo amin waddamo vidéo ji mon ɗo e isin vidéo ji ɗume marɗon haaji joni min ngara nan dow ko larani ɗume haala WhatsApp na, haala Facebook na, haala Instagram na, haala Gmail na e ko haala application ji ɗi mi tammo vidéo ngol fuɗɗata waddugo ɓawa ngol ɗo ko jango ko faɓɓi jango mi anda mi tammi waɗugo vidéo ma ɗo dow ko larani haala adresse mail min gaɗino vidéo ko saɗi noon créer adresse mail mais ɗum ɓe mbiya vidéo may ɗo ma bo procédure je min kollirno may ɗo miɗo yakkata sarani yimɓe mammi tammi fuɗɗutugo honnugo en de lawol waɗa tokkata créer propre adresse mail maɗa. Donc kala ko gatta nder activité ji meɗen futtita adresse mail ɗon de nder ko ɓuuri margo sembe mi tan mi pami sakiraɓe ɗum so jistake jotta kam tan wari mi matina en to Allah mo yerdi min puɗɗitan waddango en vidéo ji dow ko larani application ji e ɗeɗe kujeji feere feere ma ha jeegol Placo TV man tan ɗaɓɓutuɗon awa miɗo reni comment ji moɗon mi yiɗi mi yiya comment ji moɗon ɗuɗɗi ɗume raayi moɗon dow maga miɗo reni like moɗon bo gaɗa like ɗuɗɗum e on partage ni vidéo ɗo bo heɓa sakiraɓe ɗum ɓe nasta ndaara sakiraɓe ɗum nder rawa moɗon Adamou Haruna mo jeegol Placo TV enanta haala marketing taweteɗo e lesdi Cameroun jotta kam na lesdi Sénégal idami sakiraɓe ɗiɗo ɗon mbownomi e lesdi Sénégal woɓɓe ɗon bolwanami jotta ko yami no Sénégal Adamou ngam meɗon wari Sénégal ko yahanta lewru jotta mi wartimi ɗon nder lesdi meɗen Cameroun sakiraɓe ngam mayɗo on jarama sey to potti haɗe ɗe vidéo ji tan mi yiɗi warugo